بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en ngari to gowɗen arde e to kewnoɗen arde e jonde islam mujibe jonde nde noon ko annabajo o sallallahu alayhi wa sallam mboɗo sikki en mbaɗino hen bindande no moƴƴi ha joni kadi ko ɗen kadi garɗen musidɗo men ceernajo o garduɗen woni ceerno Sada en puɗɗinoma waddude makko windande mato noon ko hande kadi o heeɓi o saaha noon hande en mbiɗa sikki en continat tan to yaranno ɗen ɗo caggal noon ko koɗo men bismoɗenmo dokkenmo o salmina bandiraɓe ɓe on saaha garten e makko namdoɗen mo namdal jiɗɗen namdademo mo ngal ceerno Sada salmi bandiraɓe. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلل الله فلا هادي له ومن يهد الله فلا مضل له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان والصلاة والسلام على من يرسل ولا يرسل إلا رحمة للعالمين هو سيدنا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب صلى الله تعالى عليه وسلم bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam min calminima no fo ɗo salminta weltaɗo min ñaguima ɗum duwaw min neldi ɗum duwaw kadi min ñaguima ɗum yaafuya onon min jafnimon foddo ko noddotone amen min donki dañjata norade on min ñaguimon yaafuya assalamu aleykum wa rahmatullah ceer Abdoul salam ceerno Sada mboɗo sikki windande men jaruɗen en garino ha to wahyu o telle e annabajo o mbiɗi heeɗi waaji goto en haala defte moƴƴuɓe mbi ko yimɓe ɗiɗo tan janggo natata e jeygue annabajo o tefa huccita e hadara Allah tefa Allah wiyata e kono jaɓata mo gañgu mum neɗɗo julɗo mayɗo tawaɗo ɓernde mum ene waɗi gañgu annabajo o sallallahu alayhi wa sallam nde taw noon ko kanko tan haadi hande e yiɗede kanko tan hatojine e yiɗede ceerno Sada mboɗo sikki windande nde en garino ha to wahyu o fuɗɗi tellade makko wahyu gadiɗo tellade e annabajo nde Jibril addi wahyu o holko wahyu o arani ceerno Sada. min calminama lawol gongol nde wonnoon yewtere men jenden annabi sallallahu alaihi wa sallam mo ganduɗa kala ko daña kala ko dañira ko saabu nulaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam noon ceerno cheikh wi o walawla ruhuhu ma raha rihun sinno wona ruhu annabi sallallahu alaihi wa sallam hay hendu wotoro dillatano caggal mum en kalino kanko sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Jibril are makko ha mbiɗen o are yumma Khadijatu ɗon jaranɗen yewtere men ñanden saɗa teski kono noon pama noon ay Allah so tawi omo nela omo noma annabi omo jogori nelde ɗum ko gueɗe tati o neldata annabi o foti o nelde annabi o nelema malika arema wima Allah wini Allah wini Allah wini Allah wini walla so ronki ɗum annabi o hoyɗa o lelo jamma o hoyɗa nde wonno ru'yatul anbiya haqqun wa fi'luhum amrullahi koyɗi annabaɓe pop ko gonga golle mabɓe foof ko yimirore Allah kanko a jomi o jiya koyɗol walla malika arema walla so ronki ɗum Allah haaldema nana haala muɗum ay baba Ibrahima nde wonno no hirsi ɓiyu ay ko hirsi ɓiyu o wona Allah haalnimo direct wona malika ari haalnimo ala ko koyɗol o yino ɗum inni ara fil manam anni asbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tumar satajidni insha Allahu min as-sabirin فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين أي كانكو الله حكمو كانكو كو كويدول كو يينو هيرسي بيوكو ويامكو إسماعيل ويامكو إسحاق جونون هول كيرتا دوم سو ويام هول كيرسار سو ندو ويما انكم هول ان بابي كيرسار ويما هول تو هيرسا سو ويما مكتول مكرم مبيا إسماعيل سو يكو بيت المقدس مبيا إسحاق جونون kanko baabi Ibrahima hebno ko koydol ay annabi Musa kañum hebino non ko Allah haalde mudum nayi nufuru mudum kanko annabi Isa dum hemno annabi Musa inni anani de inni anastu naran la alli ataakum minha biqabsin aw ajidu ala an-nari huda falamma ataaha nudi ya Musa inni ana rabbuk fakhla'na alayka innaka bilwadi al-muqaddas duwa wa ana ikhtartuk fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budun kanko annabi Musa o hebi ko ganduda
ko Allah haalde makko wimo wanni gelal gongel ngel Allah sene haalde ma en nomma annabi o nelerma malaika ara wima Allah wini non ma malaji ma yili o ru'yal khidabu kazal ilqa'u min malakin ma ra'ati bal wahyu la tartab wala takimi ay kambe goto man fo hebi gorel sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa kulluha li rasulillahi kammalaha rahmanu la tas'alan ma hadha min hikami annabi sallallahu alaihi wasallam to bange koydol Allah neldimo dum to bange haalde Allah haali o nani no furmako Allah hokkimo dum to bange jibril are makko ma en garo hen no foti gorfo annababe gorfo no foti jibril are mudum kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o adi yidi fo koydol min baadi da'in wala min summa sittati hurina ra'a kan fila qissu bihi lam yahim kanko yiyanno koydi di ganduda ayno feeri e suba so feeri no wayre lerdini koydi makko non bay lerde caggal mudum بعد ضاء ولا من ثم ستة أخور رعاكا في لاق الصبح لم يهمني Mamale Jimali o wi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam so to yo hoydino koyi makko no subah way ferdini no subah way labdini koyi makko non bay labdi anani wo kulluha kanko koydol hebi dum kadi jibril are makko laabi ujunnaaje 40 e go kadduna alfan ujunnaaje 40 ujunnaaje nogas enay lawol seyna jibril are makko kambe annababe pop mamale Jimali o haali gorfo no fori seyna jibril are mudum anani de o haali gorfo seyna jibril are mudum o haali annabi sallallahu alaihi wasallam kanjum holko hebi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam caggal mudum jibril are makko ghayru ghira ha bim iqra'u ma ana biqari'in caggal mudum non subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram illa almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul bashir jomiraado royrimu ittimo makkatul mukarrama addimo ha dow ay gandata haw buri annababe pop ay annabi Musa ndew are caangolom haalde jomiraado wi fakhalana alayka ɓurtu paɗe maɗe are caangol lamgol annabi sallallahu alaihi wasallam du asman haw yetti kaaba gawseyni fodde ujunna jeeɗi ɗemgal en wiyam yebbiren paɗe maɗe du asman e o woni les leydi ɗum tagi mama alaji malik wi ashara bihi llahu tashrifan li mikrati hatta ra'a ma ra'a min ayatihi ljusumi o yetti ɗon jomiraɗo bismimo waɗimo recevoir caggal mum hokkimo julɗe capanɗe joyyi o wi arti annabi haala alden ha annabi Musa wi ala leñol ma hattanani ɗum ya rutto o rutti o ñaagui o serani hamo yahamo rutto ha Allah o heddi waktuji ɗi joyyi o wi annabi sallallahu alaihi wasallam ya rutto leñol ma wali o wi ala hankkadi mbo hersa joomam kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum tagi barkeji capanɗe joyyi waktuji ɗi fof battaji ɗiɗo waktuji joyyi sa juuli keɓa ɗum kanko annabi o sallallahu alaihi wasallam ɗum tagi gueɗe tati kala ko annabaɓe annabi nomerte no nome annabagal nele Allah wini walla zugi mission kanji tati fof annabi sallallahu alaihi wasallam fandini ɗum kanko annabi sallallahu alaihi wasallam mama alaji mari um haala seydina jibril no foti are mabɓe goto fof o wiya bun li adama nunun summa tafali nuhin summa musani ibrahima addubami laabi sappo e ɗiɗi seydina jibril are baba adama Allah wimani nunun laabi capanɗe joyyi o are annabi nuhu kanko seydina jibril capanɗe joyyi ɗi pop seydina jibril are makko Allah wini summa tafali nuhin musa laabi 400 kanko jeeyi tayo laabi 400 seydina jibril are makko addu bami bay e mim 42 seydina jibril are baba ibrahim annabi idris are makko dalun laabi 4 seydina jibril are annabi idris Allah wini jomiraɗo wini isa fandini haza ya adadan laabi sappo seydina jibril annabi isa aɗa annabi sallallahu alaihi wasallam nabiyullahi nabiyur rahmati habibullahi annabi o sallallahu alaihi wasallam jakoraɗo aɗa no foy kaddun alfan laabi ujunnaje nogas enayi seydina jibril aɗa makko wimo Allah wini ɗum wonno ko namdiɗa holno annabaɓe neldatno ceero doro mbo sikki ɗum wonno ko namdiɗa rasulil muazzam rasulur rahmati sallallahu ta'ala alaihi wasallam jazakumullahu khairan mi weltima no feewi ceerno Sada mi weltima no feewi yo Allah yom moƴƴere ha joni kadi en jokkan namdal caggal wahyuji ɗi tellima e annabajo o sallallahu alayhi wa sallam hitande makko e nder wahyu he holko Allah neldimo e wahyu he hol mission makko e wahyu he ceerno Sada mbiɗa sikki namdal ngal kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam Allah neldimo tan ko yurmede wonande dendagal aduna o foof
ɗum jomiraɗo wiyoma arsalnaka illa rahmatan lil alamin min neldanima so wona ka yurmede wonande dendagal yimɓe e jinneji ay seydina jibril nde are makko caggal sakket omo leeli omo fawgi refi makko mo yaltiri aduna o wi seydina jibril an kam est ce que somi yalti aduna ma ara caggalam seydina jibril wi aha rasulillahi sallllahu taala alayhi wa sallam mami ara caggal ma laabi sappo e dow leydi caggal ma annabi sallah o wi seydina jibril wi laabi sappo ɗi somi ari kala lawol wonko garananmi min badihi nazilun ya an fa yarfa'uha fi raf'iha qul fasadul halqi wal quhami o wi laabi sappo ɗi fof kala lawol on ko garnami somi arni laabi sappo ɗi so ko garnami hoko so gasi aduna o bonat aɗaɗa hollini laabi sappo yumnun wa hubbun wa rahmun ma'adinun wa hayan saburun zuhudun shakha alqur'ana bisalami ɗeɗo gueɗe sappo o wi ko gadi fof ko garnami ko barke barke guittami dow leydi aɗa barke to itta e leydi itta nden sa heeɗino mawɓe men nden so neɗɗo remane galle muɗum daña ken wuuro ɗum hirande hande saɗa rema demirta oto walla ndema hectare no wonnata lebbi ɗiɗi noon ka daña kaɗa wuura hen yeehi walla yehani yumnun wa hubbun gilli saabu Allah o ara nawa seydina jibril wi so ari aran ɗum to itta ƴeewi nden a yiyat neɗɗo rewe ceerna walla rewe neɗɗo oɗo mi yinmo tan mawɓe ƴellankoɓe mbadno ceero baba ni ɓeɗo ɓe jimmo tan kala rewnoɓe mabɓe a yi hande no wayi kalɓe jinna mum ɗoftunomo walla rewno e makko a yi hande no galle mum wayi joni noon hande pour jiiya kala jiiɗa hande gilli tawan gilli intérêt yeehi walla yiyata hubbun wa rahamun korsa aɗan ɗum to ittere koye enɗam jiya jiiɗuɓe baaba walla yummira mun jiidi walla mamira mun jiidi taw hayso julde yondi mbaddata julmo wuuri ene woodi walla wala o waran ɗum hubbun wa rahamun ma adinu nundal ittere koye lamɓe kay lamɗo mo jiiɗa maire député ministre koɗo wulla tan ha daña place kala doñi place sikra on ɓuuri jasi kala daña place cikkira kala wiyeteɓe nundani lamɓe woɓɓe gadda wiyeɓe nundani kala gaddaɗo wiye o ñamo seyna jibril aɗa itta nundal wittere noon koye lamɓe wa rahamun ma adinun wahayan gacce ɗum ittere koye rewɓe o wi somi ari somi itte gacce guittami ɗum koye rewɓe a fottata ɓiɗɗo debbo ɓorno hay gorko suusa ɗum ɓornade walla nden debbo gonɗa so hunde heeɓi ɗum ɗo dogeɗa yalta leydi ndi foof fuur gacce hande ɗum farnote itti walla o ittani eyyi wa saburun muñal mbi seydina jibril to guittara ɗum o ittata koye miskineɓe muñal ittere ko miskineɓe nden kala miskine mo jiiɗa ene jabri Allah ene joɗiri Allah hande miskine fof mo jiiɗa minen kay Allah andi komin mbaɗi Allah minen min kam min dañata minen kay mbaɗi sikko liggey goro muñirta mo jiiɗa fof nen wullito ha saburun wa zuhudun ruuɗade ɗum ittere koye anduɓe nden aɗa yiya ceernajo mo ganduɗa taw ko gando ko guesil makko tan e galle makko e baydaji makko jogui hande kala ceerna mo jiiɗa ko état suuji passeport diplomatique compte banque walla je ko ɗum o wi ɗum o yittata koye anduɓe sahal alqur'ana so saggal mum o ara o itta alqur'ana wiyama ko anduɓe jahata wiyama ala ko barke o nawate wiyama ala ko deftere ngabbita so taggi so gayni ɗum o ara itta l'islam joni kay enen ƴewata holko keddoroɗen so tawi seydina jibril arni ɗum foof walla so gotel keddora walla ɗiɗi kono kanko seydina jibril kanko kam ɗeɗo gueɗe o wino maw ar annabi sallah sallam so yalti aduna laabi sappo o arani ɗeɗo gueɗe so tawi o araniɗi caggal muɗum aduna o wona e bonde joni noon ko ɗon jarten ɗum wonno ko namdinɗa mo sikki ceernajo waɗi hen signal eyyi caggal ɗeɗo gueɗe kanko seydina jibril nde o haali ɗum o gayni o haali ɗum annabi sallah sallam min baadi nazilun ya arfan fa yarfa'uha ɗeɗo gueɗe sappo kala hen gueɗel en joguiɗo o ittata ɗum woni ɗeɗo gueɗe guittaɗe ɗe so tawi en jii ɗum goto foof yo woƴo hoore muɗum so tawi en garti ha ɗon en garti en jii ɗeɗo gueɗe sappo en jii fedde gueɗe jeenayyi kam jeehi so woodi keddoroɗen ko ɗiɗi walla gotel holguel woni alqur'ana hande ni sa ƴeewi hay janggo yibɓe alqur'ana ɓe wonde hay heewani won janggoɓe taw jangguirta ko alay saago kono noon kala nde ɗum natti jangguede kande l'islam o gasi mon fof yo haɓɓu bagage mum jooɗo anda ko gasi joni noon ene wayno en garti ha ɗo ni kala ko sakket annabi sallah sallam haalanno e garanti aduna kala ko seydina jibril haalduno e nulaɗo sallah sallam mami ara caggal ma ɗum garnami en garti aduna o ha ɗon ɗum wonno ko namdinɗa annabi o sallah sallam ɗum wonno ko seydina jibril alayhi
jasakumullahu khairan ceerno Saad yimɓe ɓe beltima feewi machallah nde taw noon haala ka kadi yuɓɓi ka waɗi fayida kadi a waɗi no gowɗa wadde ha joni nelaɗo sa sallam caggal ne ndew ari e aduna ndew ari e waynade nde o wasima ɗum Seydina Djibrilu hol nde nelaɗo yalti aduna nde hol lomtiɗo nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ceerno Saad annabi o sallllahu alih wa sallam nde yalti aduna ɗum ne kadi ponnoɗen waɗa ɗum ko yewtere mum banggue kono tawta ɗum namde ma en jubbu hen seeɗa ha gartu hen hen inchallah annabi sallah sallam o yalti aduna ko ñalawma altine sallllahu taala alayhi wa sallam annabi sallah sallam yalti aduna e yaara duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi tati annabi sallah sallam yalti aduna ko leydi wuuro e wiye madinatul munawwara nder suudu yumma aishata radiallahu taala anha e dow koyɗo yumma aissata nde yalti noon lomtimo ko seydina aboubacar siddiq radiallahu taala anhu seydina aboubacar siddiq dendagal aduna allah o foof so peesama ko yiɗnuɗa allah ko yiɗnuɗa allah ko ɓuuri ɗum te kadi annabi salah sallam nde yalti aduna nde diino o jogorno bonde l'islam jogorno dañi probléme kono ko seydina oumar artiriɓe nde won noon kanko annabi salah sallam refi makko kulaɗo o tampi on woni yumma suudu yumma aissata o neli o bilal yo ya wiya seydina aboubacar yo juulnu kanko bilal o yalti o yiyani seydina aboubacar siddiq o yi seydina oumar o yi seydina oumar yo juulnu annabi salah sallam nani noon seydina oumar ene jangga ɓe jiida daaɗe noon seydina oumar ɓuuri ƴoggude dande seeɗa caggal muɗum annabi sallah sallam mettini wi wona noon o yi allah ina sali ɗum nulaɗo allah ene sali ɗum julɓe en poti salade ɗum ɗo min mbimi ko aboubacar mi wiyani oumar caggal mum seydina oumar tini ɗum mettini noon wonno bilal waɗi bilal kañum wino o wino tan tawde aboubacar yiyaka oumar yiyama ene wawno wonde nde won noon nulaɗo kala komo waɗi wonko waɗirta ɗum o waɗiri ɗum pour so yiya janggo e jaam seydina aboubacar lomto joni noon yeehi ha annabi salah sallam yalti aduna ansariyankoɓe mbi ene mbaɗa annabi muɗumen mbi ene mbaɗa amir muɗumen muhajiri en mbi ene mbaɗa amir muɗumen ɓe mbi ala amir ko goto wonata seydina oumar wi min de nde nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam sellani e ref mum sakket o wi mo lomtiɗe yo heer hakkude men e allah o on ndi ne wawi lomtade annabi sallah sallam foof ɗum waɗi seydina aboubacar siddiq adi lomtade annabi o sallllahu alayhi wa sallam awwal khalifata rasulillahi seydina aboubacar siddiq radiallahu taala anhu fa sidqu fil ghari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arami sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum wonno ko namdiɗa e lumtugal annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ne kadi fonno ƴeftene toɓɓere wonde o yewte taw yewtere makko spécial inchallahu rabbi eyyi ceerno Saad ha joni haala ka kadi waɗi fayida yuɓɓi a waɗi kadi julɓe ɓe beltima nde wan noon annabi o ala ko jarani ala ko kadi ko jarananima nde taw noon seeɗa mo Allah hokkunma o aɗa jaaɓi rendude ɗum e yimɓeɓe eyyi minenne kadi min nani kadi min paami yo Allah hokki en nande ɗum ɗon e jabde eko kalɗa ko ewa caggal ɗum ɗon mbuɗo sikki mataw minutaji men e timmi ewa to banggue nodduɓe en ɓe kadi en gaari e noddandu mumen woni DIELLA TV eɗen jetta Allah kadi eɗen jettanaɓe Allah kamɓene kadi koɓe yiɗɓe alhaali o koɓe yiɗɓe almudagal ewa khalifaɓe diine ɓe foof calminama juurama dendagal almudagal kalto almudo woni salminama juurama ñagama du'aw ewa ceerno Saad mi tottuma konngol mbaynoɗa kadi ñagoɗa yimɓeɓe e du'aw kadi ñagoɗa yimɓe mbattu hakkillaji eko watte ko nde taw noon ala Allah sallallahu alaihi wasallam tan ceebu cheikh Cheikh Tidiane tan foof ma dañ hen ceerno Saad hokkuma konngol mbaynoɗa beltima noon yo Allah yommoƴe ceerno eyyi caggal ɗum kadi min calmini kadi min duwonima dendagal liggotoɓe studio foof min duwonoɓe goto foof ko liggoro hen ko woni saabu mum et koɓe jiiɗi toɓe jiiɗi fandare mabɓe ɗo yo Allah yettimɓe ɗon nde won noon kala hunde ko mbaɗɗa ko mbaɗirɗa annabi sallah sallam Allah ene jogui hen haaju julɓe ene jogui hen haaju kala moƴƴo kadi ene jogui hen haaju kadi kala ko mbaɗɗa a alani hen a waɗani hen annabi sallah sallam Allah ala hen haaju kadi hay moƴƴuɓe ngala hen haaju joni noon min duuroɓe saabu annabi o sallah sallam e yimɓe mabɓe e barke mabɓe enen foof yo barke annabi sallah sallam renen suurene aduna lahara hokke en gurdam moƴƴam hokke en arsigaji taw enen jeeɓata hay goto ha dañen jiɗɗen yettinde e fandare e yewtude annabi sallllahu alayhi wa sallam o Allah ne wawi ɗum kala noon beltotoɗo gurdam annabi sallah sallam foti koye leydi he woni foti e caggal leydi he foof en beltinima ɗum te kadi nde won noon o annabi sallah sallam ko yiddema tan woni gonga annabi sallah sallam ko yiddema tan woni gonga nde won noon kala ko dañƴa sa yiiɗani ala yidde annabi sallah sallam ala ko dañƴa
kala ko mbasɗa so tawi aɗa yiiɗi annabi sallah sallam wonko dañƴa a wasani gandata ɗum ñande mbalɗa e gabri jamma ma premiére walla ñalawma ma premiére walla kihiɗe ma premiére nder gaska nder gandata différence yidde annabi sallah sallam walla e wasde yidde annabi sallah sallam en calmini noon en beltinima dendagal ɓe foof kadi jinnaɗo men debbo ganduɗa koye siwra annabi sallah sallam ɓe weltomo ko dendagal kala kene haale annabi ene welamo ene dilna mum nena sar borok to loɓani en calminimo kadi en beltanimom mom e kala mbaɗo no wayni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin jam a jarama en jetti Allah en jettinima Allah kadi a jarama no fewi yo Allah yo moƴƴere min ñaagui Allah kadi yo Allah nurɗi gandal ngal no fewi waɗa hen barke Allah hokkuma rontinde so barke Seydi Cheikh Tidiane Chérif ewa wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu